jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafa ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe en garti ha hannde e deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende sowru gandal nde mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam tawi gonɗen koye dammal nayyi ɓiwal ngal hono pinal tubakoɓe dewgal gila neɗɗo soora hakkille ko hakkude debbo e gorko diineji ɗi yimɓe kutorto hannde ɗi fof ɗum woppanimo chrétien o ina kawri ɗon jibo dinta ko debbo e gorko welamma debbo rewna koye gorko welamma gorko rewna koye debbo tubakoɓe hannde kañumen e pinal mumen ngal ɓe mbiyata ko kañum daɗi pini fof dari koye mawninde gondigu gorko e gorko walla debbo e debbo hannde leyɗele biyoje ko kañumen fof ɓuuri finde dewle baaɗe noon mbatti heɓtinede dagne ha won hen jiɗi ni ko ɓeydude e ɗerewol haqqiiji aade ɓurɗi tengtude e dabba ina wayno ko suuɗeteno e ko hersirteno hanki ko ɗum tubakoɓe parnorto te jiiɗi ko leƴƴi fof tawta ɗumen hen wona e guyka hakkillaji walla e wawnere mawɗo wuuro fongo no paari ni so tawi ko gorko darto worɓe mo suuɗani ɗum firti ko faraysenaɓe ko ɓuuri hewde e mumen bonnani on jikku won jarribo woto feññini hitande ujunaje 2004 wonde e farayse e yimɓe temedere fof hen capanɗe jeegom e nayo ina gondi e ko gorko dartata gorko ko walla ko debbo dartata debbo ko to leydi Hollande hewɓe gotani neɗɗo politique goto parnortonoɗo wonde gorko darto worɓe on wiyeteno ko Pim Fortuyn nde waji goto saabu sekandemo e on jikku fellimo sunari mawni e leydi Hollande ɗum hollirta ko tonne miijoji bonnani o jikku kamniɗo mo won leƴƴi jaɓani taw ha joni to Amérique dollar uji ɗa hitande fof ina waɗi ñalɗi parnorɗi worɓe dartoɓe worɓe e hitande ujunaje 2004 Massachusetts gotiri e leyɗele denduɗe Amérique dagni e kuulal ngal suudu mum kuule ɓurndu towde ƴefti dewgal hakkude gorko e gorko nden ɗum tinama e leyɗele Amérique keddiɗe ɗe wonti ko goto woccol yimɓe arɓe dagnude dewle mumen ɗo Espagne Allah ɗani kuulal dagnude dewle baaɗe noon ƴeftama ko ɓooyani heediɓe mabɓe faraysenaɓe kañumen woni joni duuɓi keɓtini koko andira Pax woni dewgal hakkude debbo e debbo walla gorko e gorko ngal lawol dagnani raw kono ngal ngol rokki kala hakkeji dokkaɗi dewgal hakkude debbo e gorko oɗo taro yillo faraysenaɓe jogori jofdaran koye dagnugol no won leyɗele dagniri ni ko ɓuuri raɓɓidde haala leyɗele jokkiɗe pinal tubakoɓe daari koye moƴƴinde ko diineji tellinaɗi fof bonni ha tengti noon e diine chrétien mo tubakoɓe ɓuuri yarude beele ɗum ɗo ina hawni mo rutti hanki tubakoɓe fof ɗum hawata ɗum e Grèce hanki needi suka gorko ina dagnuno gondugol gorko e gorko ɗo neɗɗo woni suka kecco ɗo so waddama e mawɗo gorko jaaho e mum joyi jo fof ina saɗi ko sellata ɗum hay sinno resi debbo dañi sukaɓe mawɗo one kay ina saɗi ko sellata ɗum mawɗo gowɗo lelnude sukaɓe ina saɗi ko woppata to Rome hay sinno ɓe ñiŋino taniraɓe mabɓe guereguen ɓe battini ko rewde ɗo ɓen ndewno wurtede e sukaɓe worɓe ko hunde yaññode e temadande adinde peñgol annabi Isa Katul yimiyanke goto darjinoɗo wellima konngudi e kaadiɗi o hangano e suka gorko goto joom mbaadi mbiyetenoɗo Juventus ɗin kaaɗi noon wona kanko tan hanganoɗi Horace Tibul
Propes Lucrece kañumen fof ko windiyankoɓe andunoɓe e yonta mumen peññini e bindande mumen messere gelli suhaɓe worɓe dokkanno Virgile daɗani ɗum o jangtima e windande makko wootere gilliɗi gaynako goto yinno suho gorko biyetenoɗo Alexis gonnoɗo suho kalifa mum Kiridon jamanu kawniɗo ɗo worɓe foɗodiranno worɓe hono mumen so tawi anduɓe windiyankoɓe Rome ina dartanno worɓe laamu Rome kañumen ne ceedano caggal so Tiber daɗani ko kalugula arnomo dow saabu on waccore mum wonno ko mawɗo oñiɓe kono noon kankone o yettonoki Néron mo ganduɗa sen maccuɗo mum goto resi ɗum e seedade yimɓe foof cippinen ɗo ko on ɗon Néron yeebubinani e warde yummum jibinde ɗum ha ɓuura fewnitade e laamu mum walla e yamirde yo leegal gotal e Rome duppe beele mo welto hen kadi o daña no yonniri wuuro ngo kono e on jamanu caggarti e fijirde tourno suudu koye guure ɗiɗi mbiyetenoɗo Herculenum e Pompée ɗo ganduɗa gondugol gorko e gorko ala foof ko heddi e gueɗe ɓurɗe yottoride ina gasa taw ko ɗum waɗi guure ɗiɗi ɗe halkede e hitande 1979 caggal jibinede Annabi Isa nde hayre timnonede looƴi e majje cuurki e yirinde jeygol hay goto fiɗɗani nofru ko nawno Sodome Gomor koyena accaniɗe kono ɗum fof yagginani lamɓe Rome saabu Adrien seeɗa ha nde suho mum biyetenoɗo Antoninus yooli e maayo Nil taw ina yaara e duuɓi 20 ngam mawninde gilli makko e on suho gorko o ma juulirde o tafi kanjaraji markaɗi yeeso on nde diine chrétien jaali Rome e hitande 313 caggal jibinede Annabi Isa wonti diine laamu leydi ndi e yonta Constantine gondugol gorko e gorko hat kala nangaɗo ina waɗa ko way noon ko kuugal bongal fawte mum ɗum yeehi ni ha hitande 342 kala gorko tawaɗo ina jaɓa wonde debbo kaahe mum taƴete nden yeehi ha ɓooyi e duuɓi 355 fayi 450 fawade e miijoji Saint Augustin gondugol gorko e gorko wattu nanguirede no bonande farande e neɗɗagal aade ni walla bonande farande e tagode aade ni so tawi ko gonga weeli Allah diine chrétien haɓama tigui rigui e ittude o neesu kamniɗo hay jeygol neesiɓe on neesu kulɓinirama saabu e wiide Saint Paul mawɗo chrétien en hakkude 750 e jeeɗiɗi e 750 e jeeɗiɗi koye ɗin duuɓi wurno o wi noon dartoɓe worɓe narta aljanna jeeya ko yimɓe jeygol e yonto jamanu hakkude leyɗele Europe kewɗe ƴeftu kuule musɗe patuɗe e worɓe dartoɓe worɓe Espagne France Suisse ɗe leyɗele fof taƴanno kahe joomum walla bomdukko ɗum koye on jamanu lamɗo Angleterre biyetenoɗo Édouard ɗiɗaɓo gondunoɗo e waaji goto gandiranoɗo Gaveston liɓa kahe mum taƴa fawana hen wardede cettal nanniragal caggal e hitande 1327 ko Europe woni e nangue hoore kareli diine ko foof haɗani lamɗo Faransi on saaha hono Henri Tataɓo duumade e cagarte dow ɗo ronki dañde dono taarinoma ko jabati gorkati en nanguirnoɓe koye mumen
no rewɓe ni ngamri dukoji ɗi jofa ha so ronki ɗum ko ŋaacci e ŋoɓali ko ɗum wondiɓe Henri Tataɓo ɓurno hilnade lamɗo o ko dañño fof ko kamɓe tottata kanko kam o waraka wargo gertogal no Edouard Ɗiɗaɓo ni haɗanimo tan koye hutede e sehanede nden Europe yalti e jamanu hakkude naati e jamanu gurtogol hono renaissance hakkillaji puɗɗi artude ɗo gonno so jabde gondugol gorko e gorko mi woni natoɓe ɗiɗo mawɓe kono Léonard de Vinci e Michel Ange ina peññini e golle mumen wonde wontiɗo wonno ala ɗo yano te kamɓe ɗiɗo fof eɓe gandira jogade jikkuji guereguel hanki woni jokkodirde e suhaɓe worɓe ɗum haɗani ha Michel Ange halfinede cinkugol juulirde wiitende Chapelle Sixtine Rome e duuɓi 1568 siftinen tan nden juulirde jeeya koye ɓurde hormede e diine chrétien hay sinnudey ha temedande 16 fayi 17 won ñawaɓe duppa sabu wonde ɗumen worɓe dartoɓe worɓe ɗum haɗani ko andano e Grèce hanki e Rome ko wonde artirde seeɗa seeɗa ene jeeya e wattindiɓe warede e Paris hono Jean Dio e Bruno Lenoir e hitande 1795 ko wonno toñangue Allah sottirtenge fitandu fuɗɗi nadde e nesuji heɓɓudu gorko ɗo andanoɗo natti nanguirede no bakkaɗo walla no bonande ni watti nanguirede no yidde ni goto foof e ko welata ɗum ina gasa tawa ko ɗum ɓeydi nesoriɓe on nesu saabu wittoji police kolliri wonde e hitande 1750 Paris ina wanno ujunnaje nogas worɓe dartoɓe worɓe ɗo yimɓe mum tolnino e ujunnaje 600 neɗɗo ha joni wittoji police kolliri ko duuɓi seeɗa pawi hen kamɓe haalaɓe ɓe jetti ujunnaje 50 temedande 16 darjiri ko pertugol hakkillaji micciyankoɓe mawɓe waɓe no Diderot Voltaire Jean-Jacques Rousseau ina jeeya e wayluɓe hakkillaji yimɓe nanni hen miijoji kesi jabboji ko feleteno hanki ɗum noon ɓuuri feñde koye fannu kaɗaɗe diine rendo miijoji nden ko neɗɗo ala foof ko foti tongude ɗum e yidde mum e wellitare mum nde noon so tawi wellata neɗɗo ko wondude e debbo hono mum walla gorko hono mum ɗum ina foti wawde gasde hay goto fotani leptirede ɗum ɗeɗo gueɗe foof ina laaɓi e yumma sarɗiji Farais darni caggal nde laamu lawakoɓe liiɓa hono république darna e deftere kuule pawateɗe e kala badɗo bonande nde 1791 gondugol debbo e debbo walla gorko e gorko natani sabu taw ɗum natti nanguirede no bonande fonde waɗanede kuugal ni e code Napoléon no 1810 ñongi bonnidgol diine gondugol debbo e debbo walla gorko e gorko ɗeɗo gueɗe foof nattu libde neɗɗo baɗɗoɗe foof haydara fawetake ina foti ande wonde deftere kuule andirande code Napoléon nden deftere windi ɗum ko cukko Napoléon mbiyetennoɗo le duc de Cambrai gorko gandiraɗo e jarribede suhaɓe worɓe
ɗum firti koye on jamanu laamu wonno koye juuɗe moƴƴinnoɓe gondugol worɓe e rewɓe laamu e miijoji Napoléon noon jaadi Europe ko ɗum saabi ha leyɗele kewɗe momti kuule pawrenoɗe e worɓe dartoɓe worɓe hankkadi noon suuɗotonoɓe natti suuɗade kañumen fof ko noon gorko goto biyetenoɗo Henri Osli jeenoɗo e leydi Suisse fuɗɗi darnude dande ina teska e gueɗe ɗe o waɗi deftere wotere nde o inniri gilli hakkude gorko e gorko to Guéréguén e nden deftere o haalata hen koko ciftinɗen dow seeɗa ko wonde ko ɓen Guéréguén gaddi aada gondugol gorko e gorko te on aada wona aada bonɗo ndehe noon kala jiɗɗo rewde ngol lawol fotani deƴƴinade foti ko feeñnade yolta hujja mum heɓɓiti miijo on gorko ko waaji goto jeenoɗo Allemagne mbiyetenoɗo Karl Heinrich Ulrich noon ko gandu kuule hono juriste wonno e hitande 1960 o yaa e moɓodiral kuuliyankoɓe to Allemagne o ƴefti konngol o wi wonde worɓe ɗaɓɓoɓe worɓe poti ko ɗaccede e sagoji mumen pittali mumen mbasa dillinede o accaka o jofni hewɓe gullimo kono ko nden woni ko neɗɗo suusde darade e pincu wiya ina yolta hujja worɓe yiilotoɓe worɓe haade ɗum ɗo noon taw Ulrich windi e hitande 1864 deftere nde o inniri wittoji paaruɗi e guumu gamalde gilli hakkude worɓe nden deftere noon wona inde mahko gongi tawi gonga o waɗi hen ala ko inde wirnirde walla majjinirde numantis o signinirinde nde noon hay konko haade makko fellidde huybade taw o yeebobini seeɗa ɗo ina hani dokken miijo Engels e deftere Ulrich e darde mum fof e hitande 1869 caggal nde o jangi deftere Ulrich nde Marx nuldunomo o winditi Marx haala makko ko ni lelori o wi worɓe ɗaɓɓoɓe worɓe puɗɗima famde eɓe jogii goomu dolnuɗo e leydi men mankiriɓe taw ko jubbude kono hay ɗum eɓe jogii hay sinno koko suuɗi taw tawde kadi eɓe jogii wallidiɓe teskinɓe nder partiji ɓoyɗi hay kesi fof polgu mabɓe haytata wattata wiyede tan ko yo bone ndew fuyɓe jaam rewa gorsuli kam dinoɗen saabu koye nayeɓe no feewi haa ko en kulanani ɓalli men en jobdi polgu o goomu kono yontande hesere nde kam daɗata hen e diftudogen koye leydi men tan mbaɗono Ulrich wawi feñde watta ñiddede mum miijo enen miskineɓe hattojinɓe e rewɓe noon eɗen jogori dañde jamma cofele kalumban ha joni de e wotere e defte makko battidiɗe hono iwde galle jeeyi e laamu konko Engels o yenni Guéréguén jennol bonngol sabu o wi ko ɓe lofi e ɗaɓɓugol sukaɓe worɓe ɓe tunwini koye mabɓe e allaji mabɓe e darol Ganimé ko ɓi lamɗo goto jeeynoɗo Tuwa mo Zeus woni galle Guéréguén ɓurnoɗo mawnude diftino nawi ɗum dow Olympe hoɗorde Zeus sabu jarlibede mum e yidde wondude mum e kunuɗe walla koɗi tubakoɓe Ganimé wattuno ko jofade suhu gorko mo mawɗo gorko leldotono ɗum kam labbini holko wonno fandare Zeus e Ganimé kala ganduɗo jonde Marx e Engels to banggue micciyankagal e yonta mumen ma faam wonde ɗi koykoy kam gondano e ko wonno e dow mum e on saaha kono noon no ɗum feeñiri e ɓataki Engels o ni ɓe majjano wonde hankkadi o neesu kawniɗo ko jogorɗo jaalade e nder renndo tubakoɓe te ala ko wawa hen
kono hade ni so jalade taw Louis ɗiɗaɓo mo Bavière fittandu mum heddima hen on Louis ɗiɗaɓo nde fuɗɗi wonde sagata gorko tan fam wonde worɓe ɓurani ɗum rewɓe o fiila ko mo yara e duuɓi 19 e hitande 1964 ɓoyani o yamiri yo docteur eɓe mbaɗatmo kayit kollirowo o hattanani dewgal ko noon ƴamal makko e Sophie mo autrice boniri gila nden hankkadi o duumi eko welimo ko loggodirde worɓe mo wondi ha hastimo foof goɗɗo lomo yolde nde leyɗele Allemagne foof gonti e tamande wotere lawol kesol ngol hatti ko wonno e dow mum ko kono e hitande 1986 yimɓe heedannoɓemo mbaɗi feere ha dañanimo kayit docteur kollirowo wonde o jeydani ko ni o libéra o uddoya e galle cafrowo hangaɓe no janggo e mum ni o wartiri joolaw koye nden hitande wotere docteur goto allemand jaruɗo safara ɓe jeydani mbiyetenoɗo von Kraft Ebing windi deftere mum andirade kaaɗi ngenka e nden deftere docteur o wi ko gorko foɗanto gorko ko wasde jeydude saboro ɗum ndehe noon omo gonɗini ko ɗum rafi jiyaɗo e eddaji rafi hoore Sigmund Freud teskaɗo ko adi firtude koyɗi kañumne yurnima seeɗa gueɗe worɓe rendoɓe e worɓe walla rewɓe rendoɓe e rewɓe o windi bindande tati badde fayida e gueɗe ngenka hakkille Freud nangi ko needi huccinta gorko e debbo huccina debbo e gorko ko yiyete gorko ina hucca e gorko ko walla debbo ina hucca e debbo ko needi e cukako ɗi guftani ɗi jakorono ko ndewata ɗon neɗɗo foof nde woni suka nde ina wawi teɗanade debbo no mumni walla gorko no mumni kono ina mawna tan terɗe ina mbaylo needi ina liggo ɗum ha woppa ngol lawol rewa e lawol rendo mum mo yiɗi ngol ndehe noon kanko omo waɗi kala mo wayani no yimɓe fof mbayni wonko yawata hanani noon ina nefe walla ina lefte foti ko waɗe neɗɗo no yimɓe fof ni nefede nannede kaso walla hutede ɗeɗo gueɗe foof elle ɓeydi ko hebbinde goomu worɓe rendoɓe worɓe wona kewgol tan e mayirɗe temadande 19 yaɓani fuɗɗode nogasere gorkati en ene jiitino e ɓurɓe mawnude daraja to banggue ngaalu laamu walla micciyankagal leydi mbandino Allemagne ni dilli laabi kewɗi saabu jiiɓuyaji kersiniɗi ummiriɗi e gorkati en Friedrich Krupp ɓurno foof allude e yonta mum wona Allemagne tan kono e Europe foof usinaji kaɓirɗe ɓurɗe mawnude ko kanko tamno ɗumen leyɗele kewɗe ko kanko yeyanno ɗumen kanuji kono noon Krupp gila ko suha ko ɓandu debbo jogui kono kadi ko noon o wayi anje rewɓe ina gasa tawa ko ɗum ɗo wurtimo e worɓe ha tengti noon e suhaɓe ɓe o naddanno e bolwolloɗi gam rendude e mumen toon nde jayde wotere surti sirru makko debbo makko ya wulliti lamɗo Allemagne kono on saabu yidde dandude pewnannoɗo ɗum kanuji mum ko debbo wattini uddoyede e galle hangaɓe kono gacce gaccani Krupp ha warti e lewru novembre e hitande 1992 kono bartogol makko suuɗa mbayina ko ñaw ɓernde nawrimo ha joni to Allemagne lamɗo leydi ndi hoore mum hono Guillaume ɗiɗaɓo kañum nde ko gorkati wonno hakkude makko e sehil makko pewjitiɗo makko hono Philippe Zu Ollenberg humpano won hen
hewɓe nangini ko kala feere Guillaume ɗiɗaɓo ƴefti e on sahaa ko Olomborg sakkiri ɗum. ina gasa ni tawa koko wonno hakkunde maɓɓe ko addanno Guillaume ɗimmo riwde Bismarck mawɗo gouvernement Allemagne beele maw lomto hedde hitande 1990. kamɓene ko kabaruyanke goto Yahud bonni koɓe jahanno caggal nde feññini loggodirgol Olomborg e harbiyanke goto biyetenoɗo von Moltke. hunde nde ina reɓa ha wonti sariya hakkunde Moltke e Harden hono harbiyanke hono kabaruyanke o. ina anda kam hunde so yettima tribunal hankadi surtima woni Allemagne naɓe hewɓe tiniri wonde laamu mumen fuɗɗorade e lamɗo e hoore mum ene wi dak gorkati hen hewɓe cuni ɗum kono ko laamu ngu ɓuuri bonirede saabu ngu nattu jarde haydara e guite Allemagne naɓe. ɗeɗo gueɗe ina jiiya e newnanɗe Hitler jonde mum e jappere laamu Allemagne saabu e ko yinno haɓade gorkati yagal ene jeeno hen. nden o laamima ni hakkunde hitande 1939 e hitande 1945 gorkati hen ene jeeno ɓe o neldanno e nokkuji calcul ɗi o hebluno e nder leydi Allemagne walla leyɗele baaɗe no Pologne. wona Allemagne tan wonduno e gorkati en darjuɓe saabu Farayse e Angleterre kañumen ne keedano caggal. hakkunde Verlaine e Rimbaud yimiyankoɓe ɗiɗo lollino ala fof ɗo ɓe jaadani Europe ala fof kaaɗi ɓe mbaddani. Verlaine meeɗin fellude Rimbaud taw ina mandini. André Gide kañumne holliri e bindande mum ko gorkati mo suuɗaki o haɗani ɗon saabu hitande 1915 o loggodiri e suka jarannoɗo nden e duuɓi 15 hono Marc Allegri. ɗe cangarte fof noon kaɗani toppitiɓe jeenari Nobel e fannu bindi suɓade Gide fiili ɗum e hitande 1947. Marcel Proust kañumne ko gorkati jinnoɗo suhaɓe no feewi wonno ina jeeya suhaɓe worɓe o haylittino ɗi Alphonse Daudet biyetenoɗo Lucien. Jean Cocteau e wiide mum ko gorkati wonno guila e cuhako mum mbaggu o wi ko ɓuri woɗɗude e ko ciftortomi e cukagam guila hakkille haylita yidde mbeɗe yiita batte gillam e suhaɓe worɓe. Pierre de Coubertin gorko gartirnoɗo pijirloji dendinannoɗi Guéréguen e wuuro wiyetenongo Olympie duuɓi 4 kala e hitande 1997 kañumne ko katojinnoɗo e suhaɓe worɓe wonno kono hande o ɗum yejjirama Coubertin jeeya koye yimɓe ɓurɓe darjude e aduna o to banggue coftal ɓalli. to leydi Angleterre gando mawɗo mo golle mum teska e fannu ngalu hono Jean Keynes jeeno koye goomu janngoɓe gorkati en ɓe duɗal jaabi ha tirdi ngal Cambridge. on gorko noon meeɗin ardade banque Angleterre te jeyama e darnude banque mondial. Rudyard Kipling
windiyanke gandaɗo pilaɗo Nobel e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi hitande ujunere temedde jeenayyi e jeeɗiɗi koye mabɓe jeeno. Baden Powell darnuɗo fedde scoutisme ko ɗaɓɓannoɗo sukaɓe worɓe wonno nde gadane scoutisme ina kirsinino seeɗa hay sinno hande kala suka mo rewani e scoutisme fof wiyata wonko ɗawa cukako mum. Salvador Dali loggodirino e yimiyanke goto mbiyetenoɗo Federico Garcia Lorca ndeke ɓeɗone koye andaɓe ɓe jeeno. Ko Allemagne puɗɗoriɗen jofniren Allemagne. Thomas Mann ko windiyanke gandanoɗo saabu konkone o filama Nobel e hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeenayyi. On gorko ndeyiki ha dañi duuɓi capanɗe nayyi nde wi ina rende gorko fof mayrete o heɓta ko gorago makko tan ko nde o jotodiri e sukaɓe worɓe togosɓe. Man ina hettanno ko wonno ko saabu ko heewi e sirruji o winduno e kayitaji o wattini ko segde ɗumen. Kono kanko fof e hertirde ko wonno ko filɓe mo Nobel ɓe kam mbaɗani ɗum wonko ɗum bonnata. Heyi ko ɓuuri raɓɓidde haala tan ko debbati en e gorkati en goni hande ko dow leŋama tiiɓa pinal tubakoɓe soɓe ittama e moƴƴuɓe Europe walla Amérique famɗan ko heddi. Gila ñalɗi pinal parnorɗi gorkati yankagal darna New York e hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi faaro lomtima gasi. E ñalɗi parnoɗi dendinannoɗi gorkati en Europe naaɓe fof e hitande ujunaje ɗiɗi to Pologne e leydi Allemagne ko ɓuuri million neɗɗo seppi e beddaji ngon wuuro gam hollirde weltare mumen. En mbino dow seeɗa so tubak mawnini hande gorkati yankagal fotani hawde. Waɗi noon ko ɗum tawɗum darol ganime holliri wonde ɗum mahi boom koye diine mabɓe. Tengol darol ina famna hande ko heewi e caɗele jiitateɗe e leyɗele Europe paruɗe e ko andira e Farayse pédérastie woni wurtede e sukaɓe. So tawi gila Grèce hanki Zeus e hoore mum ko kañum difti suka gorko saabu jarribede mum ganden nde Europe naaɓe wurtaɓe hande e sukaɓe waggilɓe gujjani ko jikku donaɗo e taniraɓe. Ɗeɓi jalnade e ɗum ɗo tan ko hande ɗo jaada e Europe fof huule kihiɓe ina goodi gam rende sukaɓe e oɗo musiba kono ñande fof nanete won nangaɓe tawa nangi ɗumen ko wurtede e sukaɓe woppa mawɓe. Hande hay goto majjani wonde e nder Europe sukaɓe ina difte no Zeus diftorino ganime ni. Affaire Marc Dutroux to Belgique ha joni jofani taw kono nde holliri so on dañi wadde ko waɗi ko diftade cukalon nde won udda ɗumen e nokku wawna ɗumen rutto wara ɗumen duuɓi poɗɗi ni te yitaka tawata ko won mobɓuɓe guiri mumen sali yiide. Hay ñawore makko holliri wonde won wonɓe Belgique taw ko joomen gueɗal en tigui rigui ɓe laaɓani e affaire nde te ɓe jiiɗa hunde nde ɓolte ha laaɓa. Gurtugol e sukaɓe ko hunde mahinde e pinal tubakoɓe no feewi. Ɗum wontaniɓe no laati kirsiniki kono ki ganduɗa nde jomum hoofi ɗum fof watti nder tuuba mum fiɗɗitto yalta boowal wona e willude. Ɗum ɗo wona ko yeddoto saabu diine e needi Grèce hanki ko hen pawino hay sinno diine chrétien haaɓi hen ha tampi ɗum ronki yaade. Ene wayno ndehe tubakoɓe dutti tan koye aadaji taniraɓe mumen. Aada noon ina bona walla moƴƴo oɗo kam ko bonɗo mo Allah bonni kono hawni hen ko gorkati yankagal ɓe moƴƴini ɗum ha moƴƴi ɓe mbini jeeya
e ko hollirta wonde aade taƴi ɓoggi mum fof hankadi ko neɗɗo bellitiɗo kono mo ƴewtindi gueɗe ɗe fof tawata ko tubakoɓe ko anduɓe koye mumen en jiihaade ɓe kaɓi o aada ngam ittude ɗum kono nde wonno koko fuɗi ɓe donkan ko foolede nde waɗi ɓe moƴƴinde koɓe kaɓi haɓe tampi ndehe noon woto hay goto hinji on wiyoɓe on kala mo wawa jabde gorkati yankagal walla debbati yankagal ko daɗaɗo kalata koko beela wona onon goni yawoɓe hunde nde ko kamɓe to banggue gurtugol e sukaɓe to kam ɓe pulwide tan mo wurtaka e sukaɓe foof ko daɗaɗo kono ɗone kuule gotaɗe gam rende sukaɓe ɗene ko alay feere tan gotira kono ƴewtidiɗo kala ma faam wonde won jolɗe kewɗe goppa e galle tarnade sukaɓe o koye ɗen damuɗe corata ñande foof ronkuɓe serde e oɗo aada bonɗo moɓe doni e taniraɓe mabɓe guereguen gulali ɓe gullare hakkeji sukaɓe ɗi foof kaɗani tubakoɓe heddade hay sinno hande koye sunde e ko taniraɓe mumen guereguen e romen jarribino ko woni wurtede e sukaɓe to banggue jenka en mbi dow seeɗa welemma debbo rewna koye gorko welemma gorko rewna koye debbo en mbi kadi ɓiɗɗo yaltata koye gondigal hakkude debbo e gorko nde noon ala hen foof timmowo so goɗɗo o tawa ko ɗum wiyete complémentarité e ɗemgal Farais na mere waɗi joom tagore nde wadde ɓe rewɓe waɗi ɓe worɓe hayɓe gonɗinani Allah ɓe ina gandi wona mere waɗi dewol e gorol serdede mo yitterɗe neɗɗo faman gorel hen foof wonko tagara ina laaɓi kam mo yitterɗe neɗɗo faman goral hen foof wonko tagara ina laaɓi kam wuddere gorko waɗana hakkude koyɗe mum nde wonko waɗira ko wona rendede e jibinirede so neɗɗo rewi ko weeli ɗum noon ina wawi fandorade nde ɗum kono holli debbati en e gorkati en ko goni e mum ko rewani lawol koɓe jibidinta ko ɗon noon hunde nde jalni te yurmini araniɓe caggal nde ɓe mbaɗi dewle mabɓe ha peewi ɓe mbi joni noon eɓe jiiɗi sukaɓe noon goto foof ina andi no heɓrete caliɗo rewde e lawol dokowo ɗum sukaɓe suuɓi gongol kam fotani wiide ina sohli sukaɓe e dewgal mum kono ko ɗum debbati en e gorkati en poɗanto joni e leyɗele tubakoɓe won leyɗele jaɓanɓe ɓe negol sukaɓe goɗɗe ɗe ko caliɗe taw kujje majje ko suha neydi mum rewata lawol ko nde woni hakkude debbo e gorko nehaɗo e dewgal debbo e debbo walla gorko e gorko ina huula jogori jikkade ko jikku mo rewani lawol walla bon wasa jeydude hande o ko dewle gandaɗe jibinta guila kumaka jaɓa e ko ɓuuri hewde leyɗele Europe hewɓe yiyoɓe ko arata guila yettaki naggui ko rendoji dongre nde jogori ko tasde so ɗum dañanaka feere so tawi hay jaɓoɓe jibinde ɓe ina kadi ko diwata ɓiɓɓe ɗiɗo ɓe hay sinno ina mbawi jibinde mbi ko hay lotteɗe jibinani heddiɓe ɓe ina duumi e dewle hakkude worɓe e rewɓe worɓe holno rendo wurdata e oɗo ñalawma e doole e leyɗele Europe ko jibinte ko wawa hiɓɓude yolde ko mayata ko sinno wona ko yimɓe leelata mayde saabu haroduru e safaruji moƴƴi ɗum ɓuura bonde ndeke wona mere waɗi hande leyɗele Europe ene jiggoyo sukaɓe e leyɗele pamare doole doggol windiɓe mbi ene jiiɗi nede cukalel ko jungol sanne
e leyɗele Europe e duuɓi ɓennuɗi ɗiya laamu Farais ina fodanno jeenaari tekkundi kala jaɓɗo jibinde ɓiɓɓe tafo kono nohiiɓe keewani en mbino dow seeɗa wonde pinal tubakoɓe ardini ko hakke neɗɗo nde rewni hen hakkeji rendo ina wayno ko ɗum woni e yobnade hande rendoji Europe ko cugguɗi ha nguusi neɗɗo wawa woppede e sago mum ha laaɓa rendo yerodira nde neɗɗo wellita ha laaɓi foof rendo tinat ɗum caɗele Europe kewɗe ko ɗo ummi sinno ko woli Europe naaɓe pirtat kono ɗo ɓe tolni hande ɗo duttugol mabɓe sattat ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama